kori on beliki e jam ka mon ton machallah bimbi labado tawade e bimbi je burde teddude bimbi je den machallah argol ma masjidil quba awwal masjid bunya fil islam argol ma do bimbi law haran ubi hendu fotuno wifudema hendu jardin ji no wifudema machallah nokku ka wete kara ko hebata buttu bernde raha nafsiya yeggita sonjaaji ma adna yankoji din fop yo allah addon do kala yito bum video on do yo allah addumo do haraka di ko bimbi law parce que ko bimbi buri fotude wa utuji din fo bimbi buri fotude yo andi sa juli subaka kala ka juli da subaka on arda o do nokku harayno foti sigo do kadi julda subaka on harayno foti sa ari do haray hendo no wifodema et surtout saraka juli ne la sallama woni ko juluda subaka on tuma arda o do nokku c'est très important yo ngandi kambe sallallahu alaihi wasallam be maaki buran de do julirde be maaki kalande masalligi do kamu walla wari o salligi do thumma ba'da zalika o juri do dadde didi o hebe baraji waddo umra ya arde bimbi subaka dan 30 min heba baraji waddo umra yodo makka wadi suudu kaaba wangi suudu kaaba ye safa marma juri juli makama ibrahim e de daqiqatayn subhanallah dun ko budal mola nangal allah azza wa jalla no mauni nir ni la sallama madinatul munawwara dun do won budal hata wata baraji heba hara yanga ko ma sha allah yalla arsiko en on fu arsika on fu arsika mawbe men fu fe imbe allah yafa be ya rabbi allah abdul malik madin